A Guinéen. Ɓe wi'i tagaaɗo beɗɗa ko ñalaande beɗɗi. Ye, min ngalɗi e mon. En walli Aliou Ba haa o hewti ka ɓaawo baarooje. No anndirɗon noon, so a yi'i wano ma alaa, yaltu ka galle baaba ma, tawi ɓuri ma saɗa. En wi'uno Aliou Ba, c'est notre lion. Wi'ɗen Aliou Ba, c'est notre Sonko. Kono Bala Samoura holli ɗum ko fenaande. Donc, peuple Guinée on, ɓe ɗowtete haa hewta ka ɓaawo baape. Si tawi noon hewti soggugol ukka yiite, ko kamɓe tigi iwtirta ɓaawo. Hannde fof accidi Aliou Ba e hoore mum. Depuis jeudi, himo nannga. Hannde hiɗen e samedi. Ɓe wi'i kadi o yaltata ka haut commandement de la gendarmerie nationale tant que lundi hewtaali. Hiɓe wallini mo ɗon e gatum, hiɓe soki mo ɗon, Lagine fof no jooɗi. Haɗaali Madina udditi, haɗaali activité ji ɗin no continue, haɗaali otooje no dogude, haɗaali taxi moto no continue golle mum ɗen. En ndaari en tawi o politique Lagine ɗo maayi. En yona holoreede. En walli Aliou Ba haa ɓe nanngi mo, ɓe jogike. Hannde ko wona inneede, ɓe accita en mo si Allah jaɓi. Hay fuy o bonna. Nannga ɓe Lagine goy fuy bonna. Fuɗɗori Foninke Menge, naɓi Billo Ba, naɓi Habibou Marwan. Ɓe sifi ɗen e ɓen sifaaki. Hay gooto bonna hay huunde. Nanngaaɓe ɓen ɗo fof koye hoore tooñe ɓe nanngaa. Kono en ndaari en tawi en yona hooloreede. Wi'uɗen Aliou Ba wonta e Sonko. Hari Sonko si wowli, Sénégal fof yaltay. Hay o wi'i beɗi wure yo tappe, alaa mo tappata si leero yoni. Kono Aliou Ba nannge, jam waalo tallo. Aliou Ba nannge, Labe deƴƴa. Aliou Ba nannge, c'est-à-dire, no wayi si fuy waɗa, Conakry no deƴƴi hok. Haɗaali oto no jindude, haɗaali piiji buy no marsude. Inno noon yen wakkilo, kono no wakkilorten. Mo maayi yo ronku. Awa ko ko fokkiti ɗo, mi sikki tun ko dictature kadi en anndaa haa duuɓi honɗi. Ay mi haalanno on si feƴƴi le 31 décembre. Haray no metti sifaade. Ko uuma utta anndaaka. Haray ko anndingol jama on tun. No mi holliri on non, o transition ɗo, o ƴettay fen le 31 décembre, ɓe ƴetta refondation. Ay enen en wona prêt. E ja Lagine ɓe wallete haa nanngoɗaa ɓe jooɗo ɓe jala. Hey Guinée fof no accidi Aliou Ba e ɓe mum. Hey Lagine fof no jooɗi no ndaara Aliou Ba. Ayay fuy waɗa. Ole ko fii men piirani. Hannde Aliou Ba si ko hayasiiji, o yahi Amérique, o yahi France, o yahi Canada. Hannde si ko ganndal, Aliou Ba winndi livre ji. Hannde si ko jawdi, Aliou Ba hay si alaa kono mo mari ko feƴƴinira. Ɗum no yurmi. E en ndaari en tawi Guinée en no metti gerande. Eppi Guinée en no hulɓini. Ko ɓen takon e français, la Guinée c'est un peuple lâche. Je comprends ça aujourd'hui. E jaa ko goonga, mo jokki Guinée en ko ni luttirta. Na mere ɓe wondunooɓe men fow heɓa e profit wun tun ndaara no sortora accidan e hoore men. Wo sa yi huunde jokki neɗɗo, on anndi jukku no wayi wa bukkol, jokkay bano Adama kala ka o yaari. E mi ngalɗi, kala hawruɗo vidéo ɗo senndita mo, en nani biro Aliou Ba ko holli kon, o hiɓe jonni Allah. No hawni hino yurmi, eppiɗen maapini, en sikkuno 31 décembre, haray wona ɗum ɗo fewndi. Ka ɓe nangi ɗo Aliou Ba ɓe joɗɗini, jam waali talli, hannde ko opposant jo wiyeteɗon ko ɗo fokkintinno le plus populaire. Jam waali ke tallike ko hannde aɗata. Awa ɗum ɗo no hulɓini. Ɗum hino hawni. Mi annda tun honto combat on fokkitiri kono. Ɗo yuppitike nani. Ɗo non ɓe wiyata ko ɓannumba e ɓannumba. Fewndo ɗo ni hino tura ndaara. Bala Samoura no huwude golle mum ɗen e hoore Aliou Ba. Ɓe sokidi mo e neɗɗo mo anndanɗaa hoore ma na bonnere nde Aliou Ba bonni nden o bonni. Aliou Ba fii bonna, wo ko bonni kon fof ko fii himo yawi lanɗo on. Wo himo wi lanɗo on no duwa hunnude ko halda kon. Yimɓe kina paɓɓen ko Aliou Ba woni ko kina tuɓe o woye ko Mamadi Doumbouya. Sabuna ko Mamadi Doumbouya woni responsable, chef de l'État, chef suprême de l'armée. Hannde kala ko Lagine bonni ko Mamadi Doumbouya lannitorte. Awan no nanirɗon non, hooreeɓe wonɓe ɓen e o parti modèle, ɓe anndintinniino goy. O Bala Samoura noddiino Aliou Ba menaci mo. Wi ɓe ndaaray kamɓe ɗiɗo. Awa hannde mo kala duwaama faamude, peuple Guinée on wonaali prêt wonugol libre. Ko ɗum ɓe soofinay en, ɓe bu'inay en, ɓe waddindiray en. Sabuna ɓe waɗa en divisé pour régner. O yi ko feƴƴi kon Nzérékoré, jooni fii ɗum alaa ka wooleede ka. Ko feƴƴi kon Nzérékoré, ɓe nandi ko ono wola fii ɗum. Deƴƴirino wa berɗe yaafaaɗe. Sabuna yimɓe maayi Nzérékoré kono hay gooto hannde alaa wolde fii ɗum. Deƴƴino hokko. A nanta goɗɗo no wola e fii mum. Hannde ko fii Aliou Ba fewndi. Janngo, janngo en anndaa kadi ko fii hombo woletee. Ko ɗum waɗi ɗi vidéo ji ɗo, mi décidi mi waɗanay on ɗi ka YouTube e ka Facebook, ka waton ɗi jentaade, partage on ɗi. Haray aduna ko feere, kono nde feere Dumbuya ɗo no hulɓini, opposant fof huli. Hannde, hannde hiɓe suliñi kadi wo influenceur ɓe leydi fof ɓe nanngay. Kala mo wonana Mamadi Dumbuya, yaltuɗo holli, haray ngurdam maɗan hino en danger. Kono menen noon men yiltitorta ɓaawo e wowlugol goongaaji ɗin. Hay 2025 ɗo men wolay kala ko men anndi. Kala ko men anndi men wolay. Si Allah lan ɗon jaɓi. Ɗe penaale ɗe alaa nafa. Hannde kadi ɗum lannay woni. Mo kala ɓoray, mo kala wakkoto ngal ɓuri. Payku saare ngal, payngal labbangal, nantungal innde, payngal ngal nanda e ɗeya payle. La salmina Orlando si ɗon e jam, Allah taw haray ɗon e jam. Partagez, likez au maximum possible. Les infos arrivent.